yankobe weltare TV andu dine maada fete heblo sukabe Afrika takusana yonito godude pade boyengala samatona kawela seyena jinga jowola are fondo sare alfa sere kunda ba fata kwa waktu yoni hato deji kami luma nyalbi enjia engardindi kabru jimena ma enjabo musidu medena bokara sako mawa yanyona yena wado hena mborosa dinyire indra lady Senegal mawa artanin e jamma muma gadida to kaso wanande baba malabe to lady Muritani landa jilundo mbati hanki to galle masudu wuldu bula khairi yidima bole sa mungundena ko kaldigal indra lady ndi galangam fiuni di tubi sapo bennudi di to leydi gambe may keto musede medena kodene Abubakar Fati Bange fedde no fore tafande tonto leydi gambe to leydi Mali kola do kubala fedde ngota go windere ode sa holiti metti mum no fey ko Fati Bange jan goji limti limtindi badde la faji mbulaji woni konin ko be jam tawitebe endra leydi ndi to leydi Gine Gine kona kiri jagor local finado nya waje leydi ndi arti e mayde ode hena bitela Amadou wuri bari jaltuda duna nyaade aset jawtuda hena to kaso tawitedo tonto kona kiri kabruji men mantaw hena hatunde leydi Cote d'Ivoire kame Burkina Faso hato Niger kame Nigeria Tunisie hato Uganda kame Centrafrique hato Souda hatunto États-Unis d'Amérique musibe teddebe wato ngodde joni njanyode na Cherno GBC, Gando Lasarari, Labada Jeungal, Bitudo Lede, Hahibi en Kolabi. Cherno GBC, Safri en Kengana, Nyabuji Chudi di Ender Bali, Omojogi Lede de Ngandula, Ene Safra Hen Bange, Kene Wana Sapoeta Tirafi, Wan Hen Lede Kadi, Ene Safra Ha Sapoe Jena Irafi. Cherno GBC ene jogi usula omo jogi peggenden ka e kisal omo jogi siroji wonande de yimbe kutorto mbele kadi mbawa hebde hena cellal mumen Cherno GBC ene yawrani debbo donkude besnude kono ne kadi neddo gondudo yoga e nyabuji teskinidi sa jokkundire Cherno GBC ma heben ko buri ladde Cherno GBC ene andina yimbe be kala o mo humpiti li sihar kala do gonda sa jokkundire mako ma wo jewane ha wayno kon onon gurdino gondam juddam e kala sada halnamo ngojaji madal Sayidi hebde Cherno GBC tawetere ton nokshad la murguleedi Mauritani legal bitengal netet mbatta ko 00-222-47-22-84 Sote ayi hat leydi Mali nyoro mango ma taw ton biite de Cherno Sambesi kanko Cherno GBC omo jogi ton pharmacie mako kon heti hen tongode onon mbatta ko 00-223-90-22-94-71 siftindon Cherno GBC ko labdo redu chafrowo hay so tawi joom ari en ardi juude bole hotata juude bole so wana on jeno hore wala ni mbiyena mo sedineji mbakhaliti hore muma dum non mbaden dando fade Cherno GBC ayo ni dani bela fil na na bela ayo mi jottai bela ayo bela ayo mi dani bela docteur Djibiso witi yanke safri yanke mojo mirado roki selinde o saha mo gondena docteur Djibiso ene jogi mbele me mawdo habrule dendangal bandirabe tawete be region mo Tambacounda wuro Tamba haye ko tari Tamba Kunda kala altina en hawray sapo jetati le wuro janvier docteur Djibiso manal wuro Tamba holto docteur Djibiso fay o fay koy legal bitengala sare wala mbien quartier sare Issa juma mawdo gondo dono etage goto ni don ko don docteur Djibiso
so udditi pharmacy muduma dum non tambakunda e ko tari tambakunda kala on dañi ko do witti yanke safi yanke kumpitino nyabbu yiciruto de der balli fulbe non bi safro yade buri safro yede dum non jehen jabanen docteur jibiso law sirti non docteur jibiso ko witti yanke ngana bitira haybi humpitum ko faté bangi kiste kami emurid erni fibro kono kene do buto keskilo do sa mo gondena nana ustore ko faté bangi ngorago moduma docteur jibiso ene safra no fewi no fewi on neddo cimmido wuram bon ko hanate idam moduma so tawi ari hatu dakar legal kermasara je tibi sa fay buna awidum are tampa ma tawdon bas docteur jibiso jodi dona ko baba ja kala hen non ko jidden taw ina bula labde mbatten ko 00221 77 244 92 81 wala mbaden 78 353 28 92 wala non so tawi ko numero mako whatsapp mbatten ko 00223 70 85 72 47 wala mbaden 77 924 16 81 musibe tedube mbatten dando faade docteur jibiso mo jomirado rokki selinde o saha mo gondena kettode kaburu dimon edemgal pula afrique asie europe amérique moyen-orient océanie jam nyalle mon musibe tedube mo bare sappo e jenay silo hitande ujunaje didi e nogas e gohdo yeso halirde ko musidde mon gide mon sehil mon sar abdullahi sar to karalagal to ko musidde meden saido abuba non birone dena e ngardindi kabruji men mayen jabbo musidde meden bokara sako bismillah jam hire mon ayawo yebirde wiyetende weltare tv jam hire ma abdullahi sar losko wadango hande ko faati rafi coronavirus do e der leydi senegal kene tolno ujunere temen nay e chapande nay e tato inama ade dum wada losko arti en wondi rafi coronavirus o en tolno temedere chapande jeegom e tato ina wayno ko dum arti en wondi rafi coronavirus o kene tolno chapande joyo e nay ben ko rabo rabo kene tolno temedere e sappo e nay hay goto anda dab men rafi coronavirus o do e der leydi senegal ina wayno do e der leydi senegal e nyaloma hande o kene tolno temedere sappo e jeedudi inama ade wonduno be rafi coronavirus be kebi sellude e der leydi senegal taw ko rafi coronavirus be lelino kene tolno chapande nay e jeedudo ben ko tampube e rafi coronavirus ko masinga jogi pofal mabbe ko wete reanimation ko hande oro saha e be kulana kono docteur be nana jime mabbe na hanirni ko rafi coronavirus so fuddo e der leydi senegal kene tolno ujunnaaje nogas e tati e metere chapande jeenawi didu inama ade dum woni ko hebi rafi o woni hebi pidal rafi coronavirus do e der leydi senegal sellube rafi coronavirus kene tolno ujunnaaje sappo e jeenawi te medde joy chapantaro yego inama ade dum woni ko selli rafi coronavirus dendangal ko rafi o nato e der leydi senegal be ganda ko yaltube aduna e rafi coronavirus dendangal ko rafi o nato e der leydi senegal kene tolno ujunnaaje joy e te jafo non ko te medde joy chapande joy e tar inama ade dum woni ko yalti aduna e rafi coronavirus dendangal ko rafi o nato e der leydi senegal wombe ciuri ci ridi en chafre rafi coronavirus do en der leydi kene tolno teme tarho e chapande tarho e nogas en ay inam ade ko dum woni e ciudi chafri leydi senegal en yakora mabbe kep cellal mabbe ko buri yawde e yaccade jagorgal toppitingal ko faati en den kay kisal leydi senegal yalti ayawo yibirde mawne de e nyaloma hanki o ngam hirjinde bandirabe e rentindu men ko faati ko wete couvre-feu en wayno wanno ko balde sappo e didi kono caggal de gasi be beydi kene tolno e balde je jeetati saabi dum non ko rafi coronavirus o ha joni o beydi leydi en der leydi ni ko dum saabi kambe ne be cubi wawde beydude kene tolno e balde jeetati kono be kolitim ko Dakar e Thiès ko dum woni ko suba e der dido village didi ngam yaha ngarta mabbe kadi ma beydo ha joni wawde yewtede e yewtindede ngam ɓe mbawa ha joni rende hartade e falade rafi coronavirus e wiide jagorgal toppitingal ko fati e nden kay kisa leydi Senegal biyeteɗo Antoine Félix John ene wayno ɓe kolti caggal balɗe sappo e ɗiɗi ɗe hankkadine oɗo saaha
kene tolno e waktuji nogas e go ha waktuji joyi ene wayno kala jaltude jomum ma rewne lawol e wiide mo ganda ko on woni jawgar gal topitingal ko faati en den kay kisa leydi Senegal biyeteedo Antoine Félix Dion ngien ha joni to Dakar lamorgo Senegal Mariam Salfay on de o holiti e sengo Facebook won wonbe hen ene jam fomo ene tafo yimbe ene jogi inde makko ene mbari dum e ayaw wietengo Facebook odo saha non be koliti kala mo ganda jiyaado ene wadde don golle yobe jaggudum Mariam Salfay koliti kanum ala hay sengo Facebook o ala ton kala mo jidon ene woni ton ene jogi inde makko kanko wana kanko yimbe ngoni hen ene jam fo won e wobbe kono kanko koliti o meeda nyaagade ko wadi Fondation Service le Senegal o meeda nyaagade koppareje hay saha goto o meeda wadde hay kermesse wala wadde kit ngam nyaagade koppareje odo saha non ene wayno tafrobbe ene kewino feewi e sengo Facebook kala jiyaade yobe gandu wana kanko kono kay holitini e ko benni ko won e yimbe makko uddinobe kontoji ngam wadde dum kono kay o holiti yobe guddu didon kontoji be don non ko yimbe makko ko sehla makko yidbe mo e be ballondire kono odo sa haydin kontoji ngodani e wiide Mariam Salfay kanko ni cuddido horejo leydi Senegal Macky Sall hodo sa non o holiti neddo kala yo andu wana kanko woni don ko yimbe wobbe ene tafo ene jamfo e odo sa ha gonado e der leydi Senegal ene hewi no feewi e bangi Facebook ene wayno inde Mariam Salfay woni mo ganda on woni premium dame leydi Senegal inde makko ene hutere ngam yimbe ene ƴeewa e makko koppareje caggal nde waɗi Fondation Service le Senegal a joni keddoɗen toon to wiyete Kolda ceerno Bieg peññoɗo toon innire hoore mum ko nelaɗo oɗo saaha noon ko ɓuuri teddude yani e dow makko kanko wiyete Baba Malaɓe caggal ɗum noon walla mbiyenmo ceerno Dawouda oɗo ande oɗo saaha o mona e suudu ñawirdu mawɗu toon to Kolda caggal dey nde ñawoore yani e makko omo tumda e sukaɓe yaroɓe e duuɓi sappo e tati omo jaggide e mumen omo resindiri e mumen taw ɓeeɗon ko sukalon tokso jontani resede holitama non ɗum wiyete ko pédophilie oɗo saaha noon caggal nde nguɗon jangu yani e makko ene wayno ngel cukalel gotel addino plainte caggal nde jinnaɓe mum gaddi plainte paawi e dow makko toon to suudu Kolda ko nde ndi ɓeɓe ganda ko dadiɓeɓe e kala kamɓe kala ɓe kawri toon ɓe jaggi ɓe nayum oɗo saaha noon o waɗama defere e ñalawma hanki o sohama e nder suudu niɓɓuɗo kono kaɓe koliti won suka debbo mo ittuno toon to leydi Mauritanie o wujji ɗum e leydi Guinée won kadi suka mo wujjuno toon ɗum ɗo fo yani e dow hoore makko kanko oɗo biyeteɗo Baba Malaɓe guinnirnoɗo hoore mum ko nelaɗo oɗo saaha noon o woni ko yiyata guitel nangue o woni koye nder suudu niɓɓuru bandiraɓe sehilaɓe tedduɓe heɗotoɓe walla yeɓoɓe ayawo yeɓirdi wiyetede weltare TV ko sehil mon guiɗe mon Bocara Sah ɗo e dum gawura alpha merci Bocara Sah ñallude dow jam amine ya rabbal alamina Bocara Sah ko golle man jooɗi peewi Baba Malaɓe kame joyo yatiɓe muma mbali jamumen gadiɗo kaso toon to Kolda no mbiɗa ni to Sénégal keddoɗen ha joni ma en jaa ha toon to cité Mbacki Youfay jaggama toon koppareje ɗe moƴƴani kene fota wonde milliard e koppareje France CFA ne tawe e nder leggal ma mela yimɓe tato teɓama hen ɓenne kadi oɗo saaha mo gonɗen aɓe tawi e juuɗe dadiɓe sen gewi to leydi Sénégal paɗen ko toon to leydi Mauritanie to leydi Mauritanie Ross mo Mauritanie uddi demudi mum ha tiiɗi ɗum noon ko caggal guila tan ɗeɗo hitande dari ha yettiɗo hen teskama ñaw mabbo ne feeñi e guertoɗe tawetede nder diwan Thiesse ɗum jeeyi sababu gambi kame mali kala guddino ɗen guertoɗe woto nadde nokkuji men ngo lawol ko Mauritanie uddi ɗum tawari ɓe kolliti capital faggudu woni tan toon to nuwadibo oɗo saaha teskede toon ko ndiyam e kurane ngakki no feewi yoga e leeɗe ɗum noon ha tenti oɗo henna subaka hande tene kadi e jayiɗel ɗi garti e novembre hitande 2020 mayndiɗo nde somalek addin toon groupeaji ɗiɗi timmuɗi ngam wiite oɗo saaha kala kene wiye kura kupir mum wonta yiye kono ɗo saaha kam teskama kupiraji kura kame ndiyam kala ene heewi toon no feewi toon to joyrada bandiji tati wowɓe awde taw kadi gawata tigui koye posuji janani kame galleji janani ɗum noon koye kuulal hirtole ɗo so yeehi tan ha jamma jenggui dadiɓe taweteɓe to joyrat mbiɓe teɓ oɗo saaha aɓe tawi e juuɗe dadiɓe ɗum noon ko caggal nde hewɓe gulliti oɗo saaha yoga e bandiji ene tampiniɓe e galleji mumena toon to leydi Mauritanie keddoɗen ha joni ma en kaale jokkodiral payodingal no feewi hakkunde leydi Algérie kame leydi Mauritanie ɗum noon ko caggal jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue ñawoje leydi Algérie nde holliti woni Abdoul Rahmane Ben Raouf walla mbiyen Ben Bouzaïd tuma nde holliti wonande ɓe guitti taw ganda ko safroɓe yonɓe sertuɓe fannuji nde jetti toon to leydi Mauritanie oɗo saaha
ngam wallondirde safrooɓe leydi Mauritanie, cuuɗi leydi Mauritanie safara, mbele kadi mbawa hebde tigi gandal ngarɗungal no feewi kami humpito yaadugo e jamanu ngam jokkondiral hakkunde leydi Algérie kami Mauritanie, waddude jungo e fanu ngam riwde yoga e ñabbuji ha tenti taweteɗi e nder leydi Mauritanie. To Mauritanie kedala joni landaji lundo kambe kala ɓe mbati hanki batu mabɓe ɗon waɗi ko tan to galle Machoud wolde Boula Khayri gardiɗo landa APP yiddeɓe oɗo saha mo gonɗen ko erade ko fate banggue kaldigal, taw ko kaldigal gonga e gonga hakkunde landaji lundo kame laamu ngo kala. Ɗum noon ko fewnide duuɓi sappo ɓennuɗi wonno gonnoɗo hooreji leydi Mauritanie jawtuɗo caggal ndedi toon ceeki mawɗi no feewi hakkunde landa laamu kame landaji lundo, addi kadi ceeki e nder ɓerɗe ɓiɓɓe leydi ndi kala. Ɗum noon oɗo saha nde beldal kaldigal nde watte ɓiɓɓe leydi ndi kala beele leydi ndi ne wawa wontude jaam e kisala ha moni kala yiito hen hoore muɗum gila tan hitande 2021 rewɓe rewoɓe haalisaji wonande oɗo hen ceernajo biyeteɗo Cheikh Rida gila nden koye seppoji tan guldi jawɓe goni ha tenti subaka hanki o ɓe moɓodiri ɗo yesso ñiɓirde Nations Unies taweteɗo toon to Nouakchott caggal dadiɓe gaari weddimaɓe toon gazuji ha ganduɗa Mittou Daf gardiɗo fedde rewɓe wullittoɓe yo keb koppareji mumen jaggama hen o sahane tawi e juuɗe dadiɓe. Iskan ko cattala société jeewal leydi e kala saha e nder leydi Mauritanie ɓe cactino maɓe jeeyi kene foto wonde 1969 parcelle, taw koye nder diwan Tavrakh Zeina ne tawe e nder Mauritanie woni Nouakchott. Ɗum noon woni happmaɓe ko ñalawma janggo kono ɓe kolliti ɓe dirtini yeyde ndin leydi, taw kadi ko coggu beɓɓe no feewi wonande kala mo ala no galle walla leydi beele kadi ene wawa hebde ɗo hooli kono ɓe kolliti ɓe dirtini ɗum ngam anje ɓittodiral yimɓe caggal oɗo saaha wona koyeɗo henna bros biyeteɗo coronavirus CNDH ko tambiɓe ko fati e banggue haqqe innama aade e nder leydi Mauritanie e gardugol Ahmed Salim Bou Houbaini. O holliti yewtere makko hakkude makko e Jeune Afrique, o holliti Mauritanie oɗo saaha mo gonɗen ko fati banggue maccungagu ene yatiri caggal no feewi so tawi kay wonɗo kalifandi tawete koye leyɗele taariɗe leydi Mauritanie to ɓuuri hewde kono kay wona hande o e nder leydi Mauritanie o holliti caggal nde ɓe jokkodiri yoga e pelle darniɗe haqqe innamade ha tenti fedde wotere taweten to Allemagne. Ɓen mbaɗi jilluji mumena e nder leydi Mauritanie kono ɗo saaha teskama leydi Mauritanie ko leydi ɓurdi hande o yimɓe hebde ndimago mumen ha tenti ɓen tumanoɓe goni koye jimadi won e yimɓe e widemo tawa yaltinɗin konngoli koye Jeune Afrique. Ha joni koye Mauritanie kedoren alahbara ɓe kolliti wonande jagorɗo kalfinaɗo ko fade wonande ɓen janguinoɓe e nder leydi Mauritanie, taw kadi ganduɗa koɓe keɓani kayitol ngol ene holliraɓe ɓe ƴettitama gonga e gonga, taw ganduɗa koye duuɗe gam janguinde hono woɗɓe teskora walla tinira ene gollano laamu. Ɗum noon ɓe mbaɗi moɓodiral mabɓe ñalawma hanki o to yesso jagorɗo tambiɗo ko fate banggue jangde leydi ndi yiddeɓe oɗo saaha ko hooreji leydi Mauritanie nde wata walludeɓe beele kadi ɓe nanne e jangde leydi ndi, taw kadi ɓe mbawa hebtinede no feewi koɓe namdi ko kala, taw aɓe mbawa hebde fodde mabɓe ha timma. Ta ami jayde wiyete noon ɓe kolliti wonande walimo adrara yillima ñalawma hanki o gollorgal mahawal hôpital mawɗo tan to adrara o holliti yiddemoɗo saaha mo gonɗena ko ngalɗon gollorgal nde wawata heñorade ko fate banggue hôpital mo mahata nde tawno diwan adrar kala ene hatto jeni oɗon hôpital no feewi kono kadi ɓen hunima kolli oɗo saaha kene fotta wonde kala 1988 golle ɗe fuɗɗima gasde ko wona ɗum ko yilloyima to catal tammigal kuɓam kam e jaram leydi ndi woni Somalika. O holliti nde ɓen mbawata ɗoftade ɓiɓɓe leydi ndi ha tenti finoɓe toon to adrara beele keɓa kuɓɓa mumen kam e jaram mumen ha timma. Sen giwi to leydi Mauritanie paɗen ko toon to leydi Mali, to leydi Mali kolaɗo kuɓala fedde gotago windere nde e rima caggal hanki nde yaltini ɓataki mum o holliti mette makko no feewi no feewi no feewi faade pelle jogitiɗe armeji taweteɓe e nder leydi Mali. Ɗum noon ko caggal nde janguji mbaɗa e lafaji mbulaji woni koninkoɓe faabo jaam, taw ko yahoɓe koyɗe jaam gonanani laamu gonanani pelle ceɓɓitiɗe gonani tan ko civil en jamburena
de non potani yenede ha saka e kala sa en embare dum non o holliti ena mette makko no feebe ngudditi non loskoji jaaji no feewi kono kam kala bawde nangede en yo andu kam nyaware koko fawete e dow modoma ha joni koto mali keddo dena gardido taw ko DZCC woni tambibe kala ko fati e jeegu leydi ndi e gardo gola biteno bukadera dumuya be kolliti kala kene wiye gertode giwojete Senegal do sa be ndartini addude min dara leydi mari non ko ciagal teskede mabbo arango e gertode ton to diwan ches ha diwa odo sa mo gondena finobe to bamako odo sa enen jogi kulhuli men jogi cadele mawde no feewi ko fate bange ngakku gola nebam kono ne kadi e ngabugol cogguji mudoma tam teskede e kala sa so tere jogi buudi sappo e copreje France CFA ade wabi hebde nebam no fotiri kala so tawi ko don dole ma tolni kono do sa mo gondena kala keni wi cioggu bu sappo majji ha labi dum non ko ciagal teskede hitande hikande ndema buki woni wiro ene yatri ciagal na feew ko dum jey sababu hikka mali dañani nebam timmudam na feew so na taw ko nebam giwo jam ton to Burkina wala ni ton to Cote d'Ivoire wala to Benin ha ton to Togo kono do sa kambe teskima kala keni wi cioggu nebam ene buri jellitade e nder a lamorgo leydi mali woni a bamako to bamako keddena joni doga molto en dognobe nder leydi toni ngari moltade e lepisar a bamako be non odo sa ciagal kay ngalano do kodi lamungu hollitin felitino yaltinde ke copreje ken foto wonde temede jeegom e capande jeegom million ngam mahane dum en kodorde ken won ujunere hodorde kono do sa teskama woni en ko gasi ko temedere hodorde ne tawe e nokku biteedo e nokku biteedo e nokku biteedo gelena nokku biteedo e nokku biete nokku wala jafodena nokku biteedo nera nokku biteedo nenera ene tawe nenro ene tawe e ndewa diwana mo kuli koro boyata ma ben a kep wonande galleji mum ena ha joni koy malik dodena ma en ja haton to sego konin kobe leydi mali be fama be kolliti nyande sappo e jetati ndudo henna lewru be njani e nokku bide de farabugo e der diwan mum hodorde taw ganda ko ben jogitibe armeji inni tortobe jihadi yankobe be njani e hodorde mum ena ene woni ndar leydi ne suudi be tawi ton motoje nayya be tettiden motoje be tawi ton defirde jende no fiye gilay gawri ha e mar e gele kala on saran be ngandi ben ko jehi ko boyani ciagal de be tawi don a batte mantinide ben tagal tinibe don e der odon diwana ko dum jeyi sababu de sama be jokku komba mabbe habe njuka ben wala habe boccitina kala tawetebe e der a diwan farabugo kala bele ben ne keba wellitare mum ena semgiwi to leydi mali paden ko tonto leydi gambi eyi ko noon tigi dental mangal sosama ɗo hennete e nder leydi men Gambi tawngal dental kadi ene saawi e pelle kewɗe tawngal dental wiyete ko dental en ɗam mo leydi men Gambi ene wayno tan de ngal ɗon dental ala ko saabi tan ngal sosa so wona tan ɓiɓɓe fulɓe e ha tengti e futankoɓe wuroɓe ɗo e leydi men Gambi nde mbawata wonde gotum jiide yumma jiide baaba kala jam e jama lun taw kay ene mbawa yitodirde no hanirta ni enete ene jeeya hen noon mawɓe men ɓe ganduɗa kadi nguuri ɗo e leydi men Gambi kene tolno e duuɓi capanɗe joyyi pawɗi ene jeeya hen goto biteɗo Baba Saydou Ba to Burfour e Imam Thierno Abdoulaye Sow to Bundung ene wonde Imam Thierno Ahmadou Aw e Imam Thierno Moussa Ba kono kadi gardiɗo jibinande leydi Sénégal ɗo e nder leydi men Gambi ene tawe hen Alaji Biran Saho e Mamoudou Baro en e Ibrahima Waddu en e woɓɓe woɓɓe ɓe kala ngal ɗo dental noon kala tan lewru Dimas Tataɓo ɓe kewi joɗade ɗo e Tchotchistawon to wiyete galle Thierno Djibi so mo ganda ko tanum Cheikh Mourou Fouti Tall kono kadi kanum joɗaniɗo ceerno men ceerno Bachirou Tall mo Louga Khalifa Oumarian ɓe noddi kala ɓi pullo ha tengti e futankoɓe wuroɓe ɗo e nder leydi men Gambi ɓe gar ɓe tawe ngal ɗo dental ko nafoore mere mere saabu ɗum ɓe jiiɗa ngal ɗo dental nanda e dente jawtude ɗe majoɗe biya melo ɓe ganda holto yeehi ko adi adi ko foof ene wayno ɓe mbi dental so tawi kadi eɗen jiiɗi dente men yaare yesso fof ko ma dente men mbaɗa copreje no hannirta ni kamɓe noon ene wayno ko ɗum tigi woni
ko be ngadi jofade e no wonde kadi e liggade no hanirta ni wasatan nandude e dente jawtude dum sabi mbadi erango mabbe kala bi pullo to way wonde der leydi ay ciaga leydi ne getotoda jeeda e galdo dental en dammo leydi men gambi nganda kadi ko khalifa be tigirigi ngardi dum enete ko denen abou ba jokondiranno e weltare tv do e sere kunda la dende welani kadi ngilam leydi kam yewni kam dañi dañani mi hotay la dende welani kadi ngilam leydi kadam yewama dañi dañani mi rutto la dende welani ngilam leydi jinna bam jaki dañi dañani mi hota kodene Abou Ba to sere kunda ladinde weli welani dañani dañi kala mi hota sen giwi tonto leydi Gambe padena ko tonto leydi Guine Konakiri jagordo kalfinado nyaawoje leydi ndi holliti nyalawma hanki o wa arti e jaltugola aduna Amadou Wouri Bari non ko jaganodo gilatan e lewru auto ewa taw ko nganda ko darinobe ne kapto ko wiyete 3e manda Alpha Condé gelnde non o wonno koy kassoji di wonno koy kassoji di Konakiri wonangono ko to kosa legal bitengala kosa yalti aduna e der cuudi di don nibbi taw ko nyande aset jawtudo henno sellude len jall holliti en metti mum no feewi e rima bibbe leedindi kalnde darato ngam habaade hen golle e kala sa siftindi don kassoji di Konakiri e kala sa suka bene maayetona ha tenti non o de saha mo gonden ben hedan be lundi be kanko jagodo wo holliti maayde on fawaki e piggal fawaki e hege fawaki e nyaw Allah ma taw ko Allah hani don balde on a yalti aduna Alpha Condé mo Cheikhou Touré hanki holliri jagorde mum toddale kambe kala ko be chapande tato e jeedido jagordo battudo chapantati bijo en jeedido battudo en jeedi bijo on woni kolaado kubal kalfinado ko faate bange gede diine l'islam kamino woni horejo jagordo ko Ibrahima Kasriya fofana kam toddita o holliti kanko on Ibrahima do tane dubi didi ma Guine yi waylo kewdo no feewi e ndar leydi Guine cagalala ko umminibe so wana golle dum non heewbe mbimo ko woni yeso dadani gite sen gi witan to leydi Guine paden ko tonto Côte d'Ivoire landaji lunda badina jungo faando e sungoji jawtunde chapantati e goleru octobre hitande maynene ngam folde Alsan Dramani Ouattara latino ki kisabe jahani gonnon hanki batuma be hanki fusi ha labi oresa landaji lunda kala nati wadude jungo faando tuma kaynde landa Charles Belgoude iwi ha labi hollitodo sa kanyum yaata ko bangi mum kono ne kadi Pascal Afingisana dedo kala kolliri natti yadude e landaji lundu dum non ko hebanade sungoji sardi yankobe badoji jeegom lewru mars e nderande dedo hen a hitande to Burkina Faso television privée bitede BFR kam tigi sumi chum mostone fe hanganda kabirde mabbe mawde kala chumi ton jagordo kalfinade communication bitede Ousseynou Tamboura wadi ton jilmum woliti ma lamugo wadi hen balle mum no feewi kon hada do ganden anda ka taw holko sabi ngudon chumto Niger koni kobe nayo mbasi pittali mum ena njeta to ganyima dum non koy pittola ta cagalde werla mabbe yabbi goldona pittol dum non ko nyande alet jawtudo henno njangungu Boko Haram yinno wadde e kan mabbe militaire nokku bi hedo shil nokku bi hedo shilma e silma wangone tawe nder region Difa dum non do be jinno dunchute ben ko don tigi werla mabbe yabbi pittol gol Boko Haram tufino tona wadde heftube ka militaire men ko Nigeria cagalde ka mabbe militaire tetta e nokku bi hedo Marta dum non kamene be kolliti nyalawma heccango be tetti on ka militaire cagal komba gulde jaw hakuma be Boko Haram filanobe Marta hewbe ndogino molto yitonto maydi guri kene fota wonde temedere kene fota wonde temedere e ko fawi kilometre hakune modoma e eta hakakune kene fota wonde kilometre ji jedidi hakuma eta de Borno dum nan ko hewbe cagal de dogi molto yaton ko do sa mo ngolin arme leedi ndi sakti holiti tetti ka minter mum tawtetonto Marte a joni koy Afrique de l'Tunisie jamma joybe jo guldo jawa
dum non ko tuggan ma tan gila tan couvre-feu wala indala leedi ndi ko faté bangeta d'urgence dum non odo saha be quality odo saha kambe sukabe finobe ender gure ciertule seppoji mabbe yidde be odo saha mo ngonen ko laamu ngoni dartinta kala kene wiye mbunyari ko non kadi jende wasam golla ko saani heewi ndan ko laamdo leedi non yalti subaka hande o erima jam 2000 after 15 don leedi Tunisie kala hitane en hey wadde filmiter e der hita e der lewru janvier ben nan ko gile tan hitande ujunaji de sappo e goto mende be diddi lamdo mabbe woni general abdin ben ali to Centrafrica la cour constitutionnelle leji ndi lawdi ni paul go woni teodre o da en bitte le first ten teodre dani kala temedre chapande je tati picciala sappo ya tati woni ko dani dum nan chagal chakene foto wande sappo e tati landa tuma kayde be denti kambe kala be bindi dereji mabbe be jojin ton to kurtobe kolirbe jaadani e pol gungo o rokkango o de sa ko be bindi ko kala weddama ladde kanko tikko yini ko jabana ko ton to Centrafrica hanki la faji mbula jidi ba siton pitali mu mena hen la fu mbula ngota je ko ton to Maroc goddo je ko ton to Gabon dum ne kali fedde ngota go windel holliti hena metti mum no fewi pelbundiral gongal gulgal jew ha wadi maydeli jondi no fewi ko tonto Soudan hakkunde leji didi leñol bitengol Al-Masli leñol bitengol Al-Masalit ene taw ko leñol arbebe ne wonde leñol gongola bitengol Al-Janniya ko dido leji didi Al-Janniya ko dido leji didi kabiton hare musnde no fewi ha ganduda ken wona balde tati temedere e chapande nayo neddo ba siton pitali mu mena ko wona dum ko Abdul Abdullahi Hamdek woni horeje jagode le ndine li tono cete timudo no fey tonto dafor de jam wawata artude tono do samu ngolen kulal hiftole lol lawdinama tono bele jam 2000 ene arta tonto Uganda galle bobi waye kam tigi hurla to hurli dum ko konin kode dum non ko cagal de holli ene sungoji kanko ganyi hena kono kadi wonande den tambibe cetal sungoji le ndi kolleri ko bitedo yuhari museveni gardido leedi ndi ko ontigi ganyi kala temdere dani en chapande joyi jeetati picciala jeegoma so tawi non ko bobi dani kala temdere chapantati enay piccal jeetati kono erima comité international de wawata faabade leedi Uganda ko yahata ton ko gudditen kabruji mena ko tonto États-Unis de America Donald Trump heddori ko jamma goto tonto galle danejo hande gasata ha laba ha wi'e cera kala ke ene wi'e manda mako dum non ene tindina tan ko gonda lamdo ko kala wadi hakkile ma mende gasi sa lamima lamoro mojjere Donald Trump jamma goto heddori tonto galle danejo so fini subaka law yarata hay kafe ma hoccu ndi o mum kame jemsurum yalta Joe Biden teskado de sa teskorade jabal kesal ngalo jogori addude tonto Amerik dum non odo sa ben hobbe nannobe ton ha tente sukabe ne mijo kay o jogori adade halde nyalawma jango ko rokkude ben kayitaji kam e jonde e der leydi mumena musibe teddumi dum do henna wonno kabruji garande ne kikide hande o do yeso halirde ko musibe mona gido mon sehil mon Saradullahi Sar ketki malaiki jam yo jamal hirane na